En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo naannu en heen. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, kattanɗo kala huunde, laamɗo joom njoɓdi, baɗoowo ko welaa, waɗa laatoo, dokkuɗo en fartaŋŋe taweede hannde. Eno hadis fulɓe heewi wiyde, hay haalde joofno koye rokkeede jeyaa. Joomiraaɗo o rokki en kadi artude ɗo hannde e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Tawi koye yeewtere men wiyeteende Ɗamal Laadiɗam Dennde nde ngoowɗen waɗde kala hoore biir. Ene to karallaagal to Abbas, Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel, toɓeere ko jennga yeyno. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi bela haalirde Añam, yumon Mamadou Guuroowo, debbo mo Luggi Seyba Gorgol, walla balle walalde to sagoji ɗi ndenndi to. Ene huufi haalirde nde giɗo mon, gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel Falo Salli, Townde Tomborde, Ngabbirgel Jumooɓe, Tellirgel Sippooɓe, Wawnere Joldugel Buuli, Mbula Joli Yari Ƴeeŋi, Yaraani Ƴeeŋi, Ƴeeŋde Ŋormaali. Ko ɗoon woni ɗo waañooɓe ɓe mbiyatnoo, noddanee kam Mamadou Amadou Ousmane, daɓɓo Bandu Hade Jaawo. Woɗɗi fellotaako, ɓattiima kadi birgotaako. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal, Demɓe Funeeɓe. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe e heɗiyankooɓe Tokosel Radio, on mbiyaama jam hiire mon. En calminii denndaangal hettotooɓe en e ɗeeɗo kaalirɗe haa to leppi men njogori haaɗoyde. En koofnii ɓe, kadi en mbii ɓe ketki malaaki. Caggal nde njettuɗen Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, kattanɗo kala huunde, dokkuɗo en kadi fartaŋŋe hawrude e ko heewi, ko heewɓe ndañaani. Sen mbii noon ko hol ɗum? Leydi meɗen, leydi Senegaal, heɓde ko ngannduɗaa, coupe biyeteeɗo Coupe d'Afrique, tawi ko laawol muɗum garanol. Tawi kadi koye hitaande 2022. Hannde noon ene ñalli 12 lewru ɗiɗaɓuru hitaande 2022. Sikke alaa ko e nde hitaande woni hitaande nde leydi Senegaal heɓi coupe muɗum gadano, taw kadi ko Coupe d'Afrique. Tawi kadi ene jooɗe lefol laamu he Makki Amadou, walla mbiyen Makki Sall. Yo jogoro jam, yo en jogoro jam. En ndenndi weltaare e denndaangal banndiraaɓe weltaniiɓe ene ɗum ɗoon. Sikke alaa ko bal waawi renndinde juulɓe e heefereeɓe, ko bal waawi renndinde ñande heen nganndanɗaa hoore maaɗa, yimɓe heewɓe ɓe njiidaa leƴƴi, njiidaa ɗemngal, njiidaa hay dara, kono ndennda weltaare wootere, njejjita ko fof, ɓernde ɗe ngona goote, yiɗde nde wona wootere. En ceettiima ɗum e nganndanɗaa hoore maaɗa caggal nde oɗo coupe naatti ndi ɗo leydi Senegaal. En njiggiloto dawriyankooɓe haa to ardiiɓe diineeji, mo lislaam e mo goɗɗo o. Fof en njii kawri ngam renndude weltaare e nguɗo poolgu dañaangu e ko dañaa ko. Leydi de ko ni foti waade moƴƴa, ndennda jam, ndennda jamalun. So tawi en ndenndi ko ndennduɗen ko, ko en ceertata ko, so yonti enen fof ndenten. So tawi nganndanɗaa hoore maaɗa en ngasni renndude noon ɗoon, sen payi ko en ndenndata ko, gooto e meɗen fof fayi bannge muɗum. Ɗum ko so tawi ko to politique, to bannge laabi, to bannge diine, to bannge baawɗo wonde fof, gooto fof rutto e ko muɗum, jokka e golle taw hare alaa, ƴattooje ngalaa. Ko ni tigi woni no leydi yarata haa rewa laawol. En mbeltiima e ɗeen ɗon golle, en mbeltaniima heen luulndiiɓe waawɓe tawtoreede caggal nde laamɗo leydi bismiiɓe, mbiiɓe yo ɓe ngar ɓe tawtoree, ngam ɗum ɗo heen ko yimɓe fof ndenndi, kamɓe kadi ɓe njaɓanii mo ɗum, ɓe ngari ɓe tawtoraa ɗee ɗon golle. En njettii Joomiraaɗo dokkuɗo en fartaŋŋe dañde ko wayi noon. Banndiraaɓe tedduɓe, wonaa toon paaɗen, ma taw ko en weltiiɓe tan e nguɗon poolgu ngu dañɗen e nder leydi Afrik, taw ngannduɗaa hoore maaɗa ko barooɗe leydi Senegaal ndokki en ngal teddungal. Yo en njogoro jam kamɓe ne, ɓe njaaraama. Banndiraaɓe tedduɓe, sen ngartii e ndee ɗo deftere, sabu yeewtere ndee ɗo ko ɗam Allah adii ɗam dennde. Hannde ko e deftere ngonɗen, ko e deftere wiyeteende Koyɗol Muumo, tawi ene winndi ɗum Hamme Amadou Ly. En calminii mo no feewi, kadi en mbeltaniima mo kaatuuji, en mbii mo kadi o jaaraama. Yo Geno juutnu balɗe, moƴƴina battane, nde tawnoo nguurndam makko ko nafoore meere meere e leñol ngol. Sikke alaa, ko e nden deftere ngonɗen, taw ko deftere wiyeteende Koyɗol Muumo, en puɗɗinooma heen jeewte. Hannde kadi en dañii fartaŋŋe waawde jokkude ndee ɗo yeewtere haa nganndanɗaa hoore maaɗa nde ngaynuɗen deftere nde fof. En ngariino heen haa ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa ɗo sagataaɓe njooɗii toon to Caali Jakka. Jakka ko nokku mo ngannduɗaa ko keewɗo yimɓe, belɗo kadi, keewɗo ngannduɗaa hoore maaɗa eddaaji, eddaaji to bannge ɓee ko almuɓɓe ngayi, ɓee ko coolooji, ɓee henna ko yeewtooɓe tan, ɓee ko fabbotooɓe, ɓee ko waɗooɓe cokki, ɓee ko waɗooɓe carte. En ngariino heen ngannduɗaa hoore maaɗa haa ɗo oɗo henna, haa ɗo ɓeeɗo henna pabbondirta, ɗoon ɗo wiyetee Welma Kaala. O wii meeɗiino waɗde, meeɗiino oɗo henna, no wiyetnoo, biyeteeɗo Hammadi Pulareeje, meeɗi nganndanɗaa hoore maaɗa fawde ɗoon konngol. O wii so neɗɗo yaɓɓii e kaake kumandaŋ, pardo ñande heen nawa ɗum laakara. E nder Welma Kaala, ɓe meeɗi jooɗaade eɓe kaala alɗuɓe ɓurɓe wonde haaray sireeɓe. Arɗo habri wonde galle gise to Sabbaar subaka fof ina yaltina miliyoŋ ngam kasitaari tan. Yimɓe ɓe ŋormi, ndeƴƴi, ɓe njokki jeewte maɓɓe haa juuti. Mammel a jeddi noon, kañum ne njuumbi daande les. Nde tawnoo ɗoon ɗo Jakka ɗo, gooto e maɓɓe fof, ɗoon ɗo Jakka ɗo, gooto fof ene jogii innde mum, ɓee ko Samba Pabbooje en, ɓee ko Mammel Jeddi en. Jooni noon Mammel Jeddi o ñuumbi daande les. O wii so tawii de kam ko Kenkeli Ba, e ndaw yummum kaas, ndaw yummum koppu. Jakka o ruuki jaleeɗe. Hay arɗo mo meeɗaa jalde, herkiti jaleeɗe oɗon ñande. Ko konngol ngol woni cefol, ko ngol konngol woni cefol ngol ɓe mocciri arɗo, haa watti ngannduɗaa yewtidde, yewtideede ina fija, ina jala. Demmbel jaabawuuji ne, kañum ne nde ari, ina wondi e keso. Ina woni keso, kañum ne nde ari ina woni keso. Ina jooɗii yimɓe Welma puɗɗii sokaade ɗum, walla puɗɗii ngannduɗaa hoore maaɗa sokitaade ɗum. Demmba ko cewngel, njooliyel. Ɗo njiiɗaa ɗum fof noon ina fiilii kaala Paate Pabbooje adii membaade mo. O wi mo, "Aan kam, mete ko docteur winndan ma henna ordonnance e kaa ɗo kaala, jamma kaala, ñalawma kaala." Ñande heen, yimɓe ɓe njali, njali mo tan, haa nganndanɗaa hoore maaɗa, o felliti e hollirde jikku makko. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnoɗen yeewtere meɗen yawtunde, ɗo banndiraaɓe ɓe njalannoo mo haa o holliri jikku makko. Jaaraama Alassane Niang e karallaagal toon to dental meɗen yiɗɓe Lamtoor Sall, a moƴƴini sanne. A salminaama. En calminii denndaangal hettotooɓe ne ngaa ɗo saanga toon to dente meɗen, toon to dente men WhatsApp, haa toon to haalirde Agnam, ɓamde pulaagu Agnam Yeryaaɓe, www.agnamtv.com, haa toon to Tokosel Radio. En calminii hettotooɓe en haa toon to Weendu Jammi e nder diiwaan Podor. En calminii kadi Harouna Moussa Ndiaye mo ngannduɗaa ko heɗiyanke meɗen, kollitoowo kala e sahaa ene hettoo yeewtere nde. Ñande heen, ɓe njali mo, hawo felliti noon hollirde hoore makko. Ɓe mbi, "Jikku waɗɗa joomum wona." Ɗum ko hadisaaji fulɓe. Paate wi mo, "Aɗa sewni korlon ellee gawƴe. Elle gawñe. Demba jaabii mo, wii mo, nganndumi tan hikka ko e makko ndabbinmi kon ɗo koykon, ko e makko ndabbinmi yaade. Etee kadi ko e makkon ceedɗanmi hikka, ko e makkon kadi ceeddanmi hikka. O wii mo, ay deerel, ngel famɗi, ngel famɗi ko loowata. So henndu dawi, poɗɗa ni ko naattude gila weɗaaki. O wii, nganndumi dey ko woni ko e deerelam ngel ina waawi mi jogaade ɗo haa janngo. Eskey, ɓe tampidi koy. Demba Jaabuwuuji wii, Allah e mum, Demba Jaabuwuuji, Allah e mum jalnaade, meeɗi arde e galle njaatigi mum. E sahaa jaangol noon, o fiilti kaala makko ka, o hofii, o suddi, o suddi kaala ka, kanko Demba. O suddi kaala ka tan haa feewi, o lelorii noon. Jooni noon, goram, njaatigi makko ummiti juulal geeƴe tan, ari tan, wiyi mo, yetti tan, hawre hiraande addaama. Kanko njaatigi o, nde o yetti tan, hawre hiraande addaama. Nde o yetti kanko njaatigi o tan, hawre hiraande addaama. Nde o wiya kanko Demba, ar hirtu, o wi o haari. O wi mi haari. Ɓe noddi mo kanko Demba tan, mbi mo ar hirtu, o wi mi haari. Ɓe eti waawnude mo noon, o sali. Sabu e ko haali kanko Demba, ko addani mo salaade hirtoyaade. O wi lelnde makko nde no wayi tan feewnitaade ni, no wayi feewnitaade, no lelori, omo suddi kaala makko ngo ka e ngol ɗo jaangol ni. O sikkaani so tawi o ummiima, so omo waawi kadi wattude honno wannoo ni, no wayi feewnitaade ni, o yiɗaa dal firtude lelnde makko nde. Yo ɓe ɗaccu mo tan, yo ɓe kirtu, kanko dal o haari. Ñande heen, oɗo galle, galle njaatigi waali tan ko jalde tan haa weeti. Ɓe njali tan ko haa ɓe ndonki waawtude. Eey. O wi noon, jooni noon, ko Jaabuwuuji Demmbel ngaddi paate ustude pabbooje. Gorko gooto ɓutto, joom doole, ariino ɗo jakkaa he. Ariino ɗoon ɗo jakkaa ɗo. Jooni noon, o ndaari ɗum, kanko Demba, o ndaari ɗum noon dow e les fof, Allah e mum mawnude. O huli noon fabbaade ɗum, o ñuumbi les, kanko. Wonno kanko mbiyata mo ko Demba Pabbooje. O huli noon, o ñuumbi les gila on nande wonno ko goral tan eɗen mooliyal. Way kono ndikkiri joom moolo ni, gorko Bappalel Falo Gulaaji Jorlugel Baaraaɗe, to mawɗo fiyetee jam ñallata. En mbii mo jam Allah hiire makko. O ndaari mo haa ɓooyi tan. Eey. O ndaari mo haa ɓooyi tan, o wii nde worde kam meeɗi wambeede. Hakke makko mawnude, o wii nde worde kam meeɗi wambeede. Welma fof kadi hekini jaleeɗe. Kamɓe fof ɓe njoori jaleeɗe. Hakke nde ɗo fabboore. O wii nde worde kam no e timmude ni meeɗi wambeede. Hammadi Pulareejo kañum ne, kala ko neɗɗo waawi haalde, omo waawi yaltinande ɗum heen konngol Pulaar jaadugol heen. O meeɗi waddeede kawgel. O waddi ɗum e ngaala. E sahaa nde ɓe ɗannotonoo, lowre fof loowi. Yimɓe njala, lowre fof ɓe loowi, yimɓe njala tan haa ɗeɓa maayde. Kala tan lowre nde ɓe loowi, yimɓe njala tan, mbiiman ko haa ɗeɓa maayde. Jakka o ina siftora e kala sahaa. Ñande ɓe ndawrata haalde ko heewi, ñande ɓe ndawrata haalde ko feewti e tuubaaji. Ñande ɓe ndawrata haalde ko feewti e tuubaaji. Addunoo ɗum ko Samba Njalniika ina yaanoo to denɗum gooto Yetta Sow. Oon ko suka dummbuɗo no feewi wonnoo oɗon sahaa. O yehi noon jeere, o soodi toon tuuba kesa pul, kanko oɗon suka Sosoto. Kadi wayno tuubal oɗo malal guide leñol, Saydou Hammel Mbaare, wonno heewaani ñootande hoore mum, heewi tan ko ɓirtineede walla wujjude. Alaa fof tuuba mo jogii fodba e muɗum, hay gooto meeɗaaka yiyeede. Eey, jooni noon, O soodi kanko tuuba tan kesa pul. Jamma ari, o yehi hiirde suudu surgaaji. Toon noon ko sukaaɓe rewɓe e worɓe fof ngoni toon. To o yehi toon. Toon ko sukaaɓe rewɓe e worɓe fof kawrata toon. Ɓe kiira toon yeewtude haa jennga. Ɗo ɓe njooɗinoo ɗo eɓe njeewta ɗo tan, eɓe mbaɗa ataaya tan, haa won tekkere woni e luuɓde. Tan yimɓe ɓe mbii mo, "Onon dey, tekkere ene luuɓa ɗo. Tekkere de ene luuɓa." Tan Sooyel heɓɓitii wii, "Eh, is, ko joom tekkere en ngoƴa. Ba ɓoornii-mi ba kam, ko kesa pul, ko hannde ngannduɗaa hoore ma sooda. Mbeɗa sooda ba hannde waawa sumde." O wii, "Heɓa kam, ko hannde yeeyta duggere." Ndeke ko tuuba Sooyel e hoore mum woni e sumde, annda. Nde o anndoyta ɗum ko kanko ko tuuba makko woni e sumde, tawi buhal makko fuɗɗiima wulde. Tan o haftorii noon. Ey, o wii, "Ɗum kay ndeke wonaa tekkere. Ndeke wonaa tekkere luuɓata ɗo, ko tuubam ba. Ɗum wonaa tekkere, ndeke ko tuubam ba." Nde Jakka o gasnata jalde, Samba jalniika, Hammadi Pulareejo kañum ne ɓamti kañum ne pulareewal. Ɓamti pulareejo muɗum tan, janngunoo e ngaala e ndeen lowre. Eey. Kanko ne o ɓamti pulareejo makko. O wii, "Limsere tuuba dey, so tawii haɗiima darnde, poɗɗaa aan ko haɗde ɗum jonnde." O wii, "So tawii a nanii noon tuuba afletaake, tawata de ko wonaa ba jiifa mum waɗi ko ɓuri coggu mum. So tawii a nanii tuuba afletaake, tawata wonaa ngannduɗaa wa tuuba waɗba, waɗaaba e jiifa ko ɓuri coggu mum." Ko woni ko Pulaar laaɓi. O wii, "So tawii a nanii tuuba afletaake, tawata ko woni e mabba ko, ko woni e poosuuji mabba ko, ɓuraani coggu mabba. Nande ka wonaa aflaade tan." O wii, "So tawii a nanii tuuba afletaake, ko woni e mabba ko, yata ɓuraani coggu mabba." O wii, "Joom tuuba kore, kore dey, ina jogii ndiwruba, kono alaa doƴƴorba. Waɗde ɓoorniiɗo tuuba ceeli, yo reeno renndo dawaaɗi. So a yiyii gaño ma ina ɓoornii tuuba giɗo ma, aɗa foti hulde." Ɗoon ko goonga. O wii, "So laamɗo luɓiima tuuba kay, so aɗa dawa, sakko ngembe koy." Ɗoon ne ko goonga. O wii, "Meere wuppata tuuba jamma. So a nanii tuuba jamma wuppetaake, tawata ko wonaa joom galle o nganndanɗaa hoore maaɗa waɗi huunde e tuuba he." E wonde deftere nde rewi noon, mataw en ndiwat tan, on paami. Eey. So a nanii tuuba wuppetaake, tawata wonaa joom galle o nganndanɗaa hoore ma woodi no waɗiri, woodi ko waɗi e mabba tan, no paamreten. O wii, "Nanoowo mbaggu tuuba mum taƴa, jogoraani sippireede saka liɓa." Ko nii ɓe ngoori haa lobugel almuɓɓe ngay naatani jeddi. Nde lobugel almuɓɓe ngay noon naatani jeddi nde, nde daaɗe ɓeen mbaawti daaɗe maɓɓe, ɓe ndufi heen ndiyam salligi. Addi haala noon to lobugel almuɓɓe ngay to, ko Sorkoodu. Sorkoodu noon ko almuudo ngay wiyetee noon, wii, e nder yeewtere mum diine nde waɗanannooɓe, o wii, "Yaltoyde bonnata salligi." Kanko Sorkoodu o wii, "Yaltoyde bonnata salligi." Ayi. Lobugel ngel wulli, wulli heen ko juuti. Mo woni fof ina werloo henna Sorkoodu konnguɗi, konnguɗi kadi ceŋniiɗi. Ɓe ngona e wiyde mo, "Ceerno keso dañaama. Diine keso kadi ari, diine keso feeñi." Eɓe mbiya noon Sorkoodu, "Ceerno keso dañaama, kadi diine keso kadi feeñi. Annabi Sorkoodu waayaama." Eskey, deftere almu jilɓatu telliima. Kono noon, nde Sorkoodu ɓami konngol ngam rokkude daliilu, yimɓe ɓe fof keɗi. O wi, "So on njii mi wii on yaltoyde bonnata salligi, ko hade neɗɗo yaltoyde, tawata ko salligi joomum boni. Ii. Tawata ko salligi joomum boni. Alaa ko waawi yaltude e reedu, yaltira yeeso walla caggal, tawa henndu aditaaki ɗum, walla joomum memtaaki, welma fof noon ruuki. Jebbilani oɗo henndu Ceerno Sokko, nde o fammini ɓe kaaɗo haala. Sabu addani mo wiide yaltoyde bonnata salligi, ko yaltoyde nde tawata ɗon salligi o. Tawata ko adi ɗum yehi. Eyo, ɗum ko haala mawko woni ɗon. Nden ñalaande hay tuubakel foɓɓi kelle. Tuubakel ko gorko cewɗo, dardaro, mo seerata noon e kuɗol. Kuɗol simme nana e hunuko muɗum kala to yiya. Ko jannguɗo haa o woɗɗoyi e école. O yiiliima kadi e leyɗeele keewɗe, kono arsuko o nootaaki. Kanko, keppi makko, so tawi naati e jakka, kanko e keppi makko, so naati e jakka, a waawa nande daande makko. O tiimata tan koye jaaynde, omo tara. Lone ɗe, o fawata ɗum koye dow hinere makko. Eey, kala nde njiiɗa noon, o futtini gite. Omo ƴeewa neɗɗo o, tawata ko won ko haala ko tiiɗi. Kala nde waɗi ɗum kanko, tawata won ko haala ko tiiɗi. Bolol e jaaga noon, kala nde njeddondiri haa njettiimo, ina keewi saggitaade e makko. So rokki heen miijo makko tan, o gasni, omo waawi jooɗaade ɗoon haa hiira tawa hay gooto nanaani daande makko, o haalaani hay konngol. Heɗaade muusnata nofru. Lobugel almuɓɓe ngay noon ina jeyaa e lobukon ɓurkon jirwude e kaaɗo henna jakka. Kangel lobugel almuɓɓe ngay ngel. Lobugel almuɓɓe ngay ngel ene jeyaa e lobugel ɓurngel jirwude e kaaɗo henna jakka. Ko ɗoon ɓe pewjata gaaturleeje maɓɓe keewɗe ɗe ɓe mbaɗata, hade maɓɓe sarondirde, saraade, ɓe naata e ngooɗo wuro. Sorkoodu ena jeyanoo e addunooɓe feere firtude no gurel Galo Sadio en waɗiranno heen kewuuji mumen. Meeɗi waɗde sahaa gooto, gurel naaɓe njooɗi mbii hankadi ne hoto hay gooto def maaro e nder kewuuji mum. E wiyde maɓɓe noon, maaro ina heewi fere, etee ko gawri ɓurɗi weeɓde. Ɗum noon, kala kewnoowo yo waɗ lacciri bottaari, kala mo waɗaani ɗum, kala mo waɗaani lacciri bottaari, koko fawetee heen kadi kuugal, kuugal muusngal. Ɓe njooɗiima dumunna juutɗo, eɓe mbaɗa ɗum, ndeke noon, ndeke welaani ɓeeɗo heen almuɓɓe ngayi, ko ɓe mbaɗata ko, ɗum welaani almuɓɓe ngayi ɓe hay seeɗa. Ñalawma gooto tan, ɓe cakkani ɗum feere kamɓe almuɓɓe ngayi ɓe. Ɓe ngari tan, ɓe njooɗii bannge maɓɓe, taw yannge ne waɗi ɗoon. Ɓe ndeeƴi. Ndeen yehi tan haa lacciri bottaari ɓattina, defta, ɓattina. Yimɓe ngottiima tan, kamɓe ɓe njaltini arkillaaji maɓɓe, woni fabiyoŋaaji. Ɓe kaɓɓi, ɓe naati nder to, ɓe leli, ɓe mbi, "Yo jam waal, naange hoore ma." O wi, ɓe ngoni e wiyde, "Ustee dille, ustee dille mon ɗe noon. Yimɓe ko ɗaanotooɓe jooni, ɗaanotooɓe jooni, tawde kay kistiima lacciri, yo jam waal wuro e ladde. Ustee dille." Ɓe mbi noon wonɓe e yannge ɓe. Ustee dille, yimɓe ko ɗaanotooɓe, tawde kistiima lacciri, naange e hoore noon. Ɓe mbi, "Ngaree, ngaree gurel naaɓe mbayli ko Allah wannoo ko. Ɓe ƴetti ñalawma, ɓe mbatti ɗum jamma. Ngaree." Kamɓe almuɓɓe ngayi ɓe mbi yimɓe yo ngar. Yimɓe gurel naaɓe mbayli ko Allah wannoo ko. Ñalawma o kam wattaama jamma hankadi. Nde mawɗo gooto noon reppunoo tan haa wii ɓe, "Ummee njuulee, ummee njuulee, tiisubaar yoni." Ɓe kusna e muɗum. Ɓe mbii mo, "Alaa, a feni, ko geeƴe kay mataw, walla ko salaa. Lacciri tiisubaar hol meeɗo ɗum yiɗi?" Alaa, mataw kay ko geeƴe, wonaa ɗum kay, alaa. Saɗa findini, saɗa immini min kay jooni, wonaa geeƴe kaalanta min. Wonaa tisbaar kaalanta min. Gila ndeen ñalaande feewde hannde, Gurel naaɓe ngoppi nganndanɗaa defte lacciri ñalawma. Lacciri bottaari kay, ko ñande heen ɓe ngoppi ɗum defte e kewuuji maɓɓe. Kamɓe almuɓɓe Ngay, ko noon kadi ɓe mbannoo heen ceernaajo gooto. Ɓe ngari ñaagaade ceernaajo o e kew mum tan, ceernaajo laawi. Ceernaajo o wii ɓe, sagataaɓe ngumaani, ngoofɗaani tan caloo gollaade. Ɗum ko fenaande. Alaa fof ɗo ñaagude dagna e sagata. Eey, tinnoɗee e koye mooɗon, ngoppon ɗe golle, ɗe bolle puuyɗe. Tinde e koye mon. Ɓe ngoppi ceerno tan, ina boya, ina haala ko welaa. Ndeen waktu yonii noon, sappeeji ndariima. Ceerno ardii, ceerno janngi Faatiya. Tan wii, ari haa ihdina siraaɗi. Ihdina siraaɗi tan, woodi biiɗo ceerno, alaa, alaa, alaa. Aɗani ñaagoo, aɗani ñaagoo de, tee kadi ko alaa ko ŋakkireɗaa, alaa fof ko ŋakki e terɗe maaɗa, aɗa tee aɗana ñaagoo. Mala heen de, ceerno o heen no jokki turoyi. Ummitii e darnde tataɓere tan, ɓe ɓamdi. Ɓe ɓamdi kamɓe fof daaɗe maɓɓe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ceerno aani kono jokki njuulu mum. Wiide mo assalamu aleykum tan e werlaade mo naamndal woni gootum, kanko ceerno. O wi assalamu aleykum tan, o werli, o wakli he maɓɓe, o werli naamndal. O wi onon kam, holko ngoppumi? Holto njuummi? Holko ngoppumi? Holko njuummi e nde ɗo henno darnde? Holɗum? Ɓe mbi ngoppuɗa henna ko dokkal almuɓe Ngay. Ko e dewal Allah jeya. Ko ɗon ngoppuɗa, ɗon njuumɗa. Ko takko waddel, ko ɗon noon hankadi ceerno ande maɓɓe. Jooni noon njokken, nde tawnoo en ngarino heen ɗo takko waddel arno heen to Ngaala. Ene ƴeewa ngannduɗaa hoore maaɗa geɗe muɗum. Haa jooni ko ɗon njokketen. Takko waddel simtata, ɗo takko waddel simtata ko fof, ko takko waddel simtata ko fof, ene simta koyɗe mum, kaɗɗi ɗum ɗaanaade ɗi fof, Ngaala ina fawndiri koyɗe, kañum ina accoo goro mum. Ma mbiyaa ni ko cooftinɗo takko e haala muɗum ka, kanko oɗo Ngaala. Kono kala gannduɗo Ngaala ina faami ɗo leliiɗo o, omo lamsindoo koyal ngal, woni koye ngannduɗaa sañondirde ceɓe haala ka. Takko joofni cimtol mum. Cimtol muɗum ko ɓooyi, Ngaala yaltinaani konngol. Ɓooyaani, o hafti no piɗaaɗo ñaaku ni, kanko Ngaala. O jooɗti. O hokkiti e peɗeeli junngo makko, peɗeeli junngo ñaamo ngo o hokkiti heen. O woni e ŋaañoraade koyngal makko, kanko Ngaala. Koyngal makko nanal ngal, o woni e ŋaañoraade ɗum. Ngam fuuynude hawjeende loowiinde e hakkille takko nde. Eey. O woni e ŋaañoraade koyngal makko ngam ittude hawjeende loowiinde ngannduɗaa e hakkille takko nde. O suɓii hannde ko dartande mo laawol makko e ɗanngal ngal o wannoo to Dunguru. No sifortoo nokkuuji ɗi ni, irti bayraaɗi takko, nde o ubbiti miijooji makko e nder njalniika e dakamme konngol. Takko ronki suuɗde jaleeɗe mum e nder mbelemma haala tippondirika e mette makko. Kono Ngaala sifortoo otooji Dunguru ɗi ni, takko kañum ngannduɗaa hoore maaɗa kañum ene yoori jaleeɗe. No siforto otooji dunguru ɗi ni, otooji duuɓooji, o wi otooji duuɓooji ɗi inniri, o inniri ɗi ko sikiti wiño. Otooji laƴooji ɗi, o wiyata ɗumen ko jol njiya bannde en. Otooji tuuɗooji ɗi, poofooji, poofaali cattuɗi, ngoppa henndu, yaltinooru cuurki. So tawi oto wii, so tawi ɗo oto wii ɗo pus, a sikkat jooni luuɓeeki goppugol henndu aray maaɗa. So omo sifoo kadi amparanteeɓe ɓe, o wiyata waaɓe no waawɓe jaɓɓaade e bismaade fonnduɓe hoɓɓe ɓe njanngaani duuso. Eey, fonnduɓe hoɓɓe, kono ɓe njanngaani duuso. A anndat Ngaala ina anndi dunguru no feewi, so mo sifoo ɗum ɗo haa ngoo ɗo wuro. A anndat tigi rigi omo anndi dunguru kanko Ngaala. A anndat omo anndi dunguru kanko Ngaala. E wuro ngo, so tawi amparanti ina fooɗano ma ngam jolnude ma, cikkata ko ngannduɗaa hoore ma ka yoɓata paas. Kono wallaahi ñande oto o fokkiti, ñande oto o fokkiti haa njoɓɗa, ko ɗoon ɓe ngannduɗaa ɓe ngonata eɓe ndiiki ndiikina e nder moomanagal maɓɓe. Eey, ko jolɗo e oto o haali fof, ɓe piya kaan hella, ɓe piya e geeni maɓɓe. Kala ko on waawi haalde, ɓe piya e geeni maɓɓe. Eey, ina heen kadi nehi, ene nehi no feewi ko needi, e won en njaafoɗon, ene heen kadi ko nehi ko needi mbondi, so tawi a haali, pawa heen kadi konnguɗi ceɓniiɗi, konnguɗi tan ceɓniiɗi. So tawi a waawaa muñde tan, jol ƴetta oto tokooso, walla tello ƴettoya oto tokooso. Ina heen sahaaji, so tawi oto o leeli fokkitde, ɓe njoɓaani paas ɓe mbiya ene tello, kañumen ɓe keño kadi ɓe konngo oto o. Ɓe ngara tan, ɓe njola, ɓe njolkinoo tan, ɓe konngikinoo oto o, ɓe konnga e damal ngal. Oto o waya kadi no pokkitoowo ni, tawa ngannduɗaa hoore maaɗa, harmeeji jeeɗiɗi o ɓotaani ɗo woni ɗo. Ɗum ko mbele yimɓe ɓe tan mbasa tellaade. Eey. Ngaala, so yanaani, so yaniima, Ngaala so yananiima e sagataaɓe dunguru e haajuuji ceertuɗi, hay heen pamaro, hay heen pamaro haaju mo alaa haaju ina nanndi e yaɓɓuɓe haaju. O wi hay heen mo alaa haaju, pamaro haaju, ene nanndi e ngannduɗaa hoore maaɗa e jogiiɗo haaju, ene heño. Eey, ka, toon to dunguru. Ɓe sagataaɓe, ɓe pettugol kure, naange njamfi ɓe. Ɓe o fottanno ina ɓoorti wippooji mumen ina nafi, walla wutteeji mumen ina nafi e juuɗe. Ngaala nanngani mo ciimtol ɓeen karwitiiɓe haa tiiɗi. Ɓe wiyata ko waɗɓe ngannduɗaa dabbungol. Ɗum woni karwat. O siforno ɗum kanko Ngaala ko dabbungol. Nde Ngaala ndaari Takko haa faami hankadi ne jiilol makko ngol yalti kanko Takko. Hakkille makko natti henne ƴiwde miijooji nguurndam Yaaya. O fuɗɗi fewjande Takko noon ko fotino yaltinde sadak. No Takko yaltiniri ni, no Takko yaltiri cuurel ngel ni, cuurel Ngaala wonno cuurel Ngaala way won nguunu gertooɗe ni, no Takko yaltiri cuurel Ngaala ni, a sikkat ko baañoowo ruɓata kullel. Ngaala teskiima noon caɗeele ɗe o dañi e ƴurogol makko ngam yaltude e ngel ɗo cuurel. Ɗo Takko ɗo, suudu Ngaala ndu ko cuurel, damal ngal ko damel. Ko goonga, damal Ngaala ina famɗi, kono kadi Takko ko debbo timmuɗo, etee kadi ko dariiɗo e leydi, nawduɗo darnde e doole fof. Ngaala rewni mo gite noon, rewni mo konngol e haala coomka jaleeɗe cewɗe. O wi suudu dey ko ayaawo joomum. No seeno wayi fof noon, ko noon gundooji muɗum mbaya. Wuro ɗeɗɗe hirto en, yo koɗo baaloowo darnude geenol. Yo koɗo baaloowo darnude geenol, mataw won toon walla ko yo hir toon. Eeyi. O wi, waalde e kuɓoyel, e waalde e kuɓoyel fof noon njalla tan waalde e jam. Sabu waalde oya bannge ɓuri yiiloreede doolinge. Konnguɗi payka ngaala, konnguɗi payka ngaala ɗi ina nduusa Takko haa wirni. Takko wirniima, woppi ngaala ina miijtoo e koyɗi mum. Gorel ngel haɓɓiti bata mum ceede ƴariiɗe. Wileeɓe heewɓe ƴarortoo ko ceede 12, kono ngaala kañum jogii ko ceede 24. Fiyooɓe ceede heewɓe, so tawii a arii e mumen, ko kaalantu maaɗa ko, ko kaalannoɗaa ɗumen, tawa a tinaani ɓeen ceede, ɗeen ceede, ceede mumen ko sifaaji tan. Ɓee ɗoon ceede mumen ko sifaaji. So seedere nde leldiima sawndo, ko ɓataake walla ɗerewol. So ceede ɗiɗi kippiima, kollondirii dote, ɗuum ko ƴamal mboomri. So tawii kadi ko ɗe gajjitiiɗe noon, ɗe kollondiri dote, ko dewgal. Ɓadondiral walla goɗɗondiral ceede ɗe, ko heen ngannduɗaa hoore ma. Ɓadondiral walla goɗɗondiral ceede ɗe, ko heen addata mbele koko yaawata, koko yaawata waɗde walla koko leelata. Goɗɗondiral ceede ɗe walla ɓadondiral mumen, ko ɗoon kamɓe ɓe nganndirta ɗum ɗo koko jogori yaawde waɗde walla koko jogori leelde waɗde. Ko ɗoon ɓe nganndirta ɗum. Eeyi. So tawii wootere hippiima, ndeya hippitiima, dote ɗe kuccondirii ko ƴamal jiwo. So ɗe ngajjitiima, ɗe ndumtiima, ko mette maaɗa ndumtii. So ɗiɗi ngajjitiima, ndoondiima wootere, ko daraja, kono so ɗiɗi kippiima, ndoondiima wootere, ko maayde. So tawii wonde nde ko dow, ko wonde nde ko dow, ko hippitiinde, ko maayde debbo. Kono so tawii kadi wonde nde ko hippiinde, ko maayde gorko. So ceede ɗe fof noon ngajjitiima, woni ɗe mbasiima, ɗoon ɓe mbiyata ɗum ko tawtoraaɓe ɓe fof ma en tawe mo wuuri. Enen tawtoraaɓe ɗo ceede ɗe peete ɗe fof ma en tawe mo wuuri. Won heen ina mbiyee, ina njiya no feewi. Mi siftorii ɗo noon bileejo mo giƴiraaɗo gooto wiinoo yo miijo huunde, o tuuta e ceede ɗe, o adda. O totti oon, o miiji, o tuuti heen, o addi. Bileejo o, o sari ceede ɗe, o sarti ɗe kadi. O wi mo, "Nganndumi tan, nokku o ene sukki." Kanko bileejo o, o wi noon waajo o, o wi, "Nganndumi tan, nokku o ene sukki de." Giƴiraaɗo o woni e jalde. Ndeke o miijinoo ko yo bileejo o ƴeewan mo so tawii naafɗe mum ina waɗi leeɓi. A nanii ka? Yo bileejo o ƴeewan mo so tawii naafɗe mum ene mbaɗi leeɓi. Ay, kono heewɓe ko hakooɓe, ɓeen ngoni wiyooɓe, "Aan kam, oɗo joom tuuba service ko yahata? Ɓooyat dey, kono a yiyan mo. Oɗo debbo kam, joom doole, ɓaleejo, ko woni ɗo ma? Kanko dey hakkunde mon, ne haawnii de." Ceede ɗe noon mbi yo a yaltin sadak. Ɗo ngaala ɗo noon, ceede ɗe fof ina kaala, etee kadi ɗe kaalata ko Pulaar laaɓɗo cer. Ɗo ngaala ɗo, ceede ɗe fof ene kaala, tee ɗe kaalata ko Pulaar laaɓɗo cer. Ngaala ƴari ceede ɗe mbasi, o watti laaɓaani. Ceede ɗiɗi ɓaleeje kippiiɗe ɗe ina tuuɗi seedere hippitiinde. Ngaala ina haalda e hoore mum. Sinno wonaano neɗɗo maayata wuurta, mami wiyanno Yaaya artii e aduna men o. Kono tan, ko yehi kadi haa waɗa, ko yehi haa waɗa kodde diwti hankadi ne aawdi. Ko yehi haa waɗa kodde diwti aawdi. Aduna dey ina heewi kaawisaaji, kono hay gooto meeɗa faweede leydi arti ñaame sadak mum. Teskoɗen noon, oɗo Yaaya mo haalata ko Yaaya biyanooɗo maayi, haa nganndanɗaa hoore maaɗa joom suudu muɗum goɗɗo resti ɗum. Taw Yaaya o maayaani, ma aroy yeeso. Haa joom suudu mum resta, taw nganndanɗaa hoore maaɗa maayaani. Ko ɗoon woni nganndanɗaa hoore maaɗa e kaɗo haala. O wi sinno wonaano tan wiyaade maayɗo ene arta, o wiyanno Yaaya arti, nana e oɗo aduna, kanko oɗo bileejo. Takko noon, nde waynondiri e ngaala tan, kulhuli mum keewɗi njalti e mum. O wayi kono doontiiɗo donngal teddungal ni. Eey, o roondi ɗum kanko ngaala. O wayi kono doontiiɗo donngal teddungal tan, o roondi ɗum ngaala ni. Kure ɗe naange ɗe neldata hannde ɗe noon, ina ngardi e fitina. Ko ɗum waɗi hade Takko Waddel yettoyaade leegal, hade yettoyaade leegal Subalo, tawi nganndanɗaa hoore maaɗa ko watti heen ɓirtude warñeende makko. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo Takko Waddel ɓirtata warñeende muɗum ɗo, enen ne mataw ko ɗoon tan taggeten bagasuuji meɗen ɗi haa ñande wonde. En njetti hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yereyaaɓe. En calminii ɓe no feewi toon to Ngenndi Ɓuri Ngoowaandi, en mbii ɓe kadi keɗki malaaki, en calminii en haa toon to leydi Farayse, en calminii banndiraaɓe ɓe fof e kuuɓal, haa toon to Ndulmaaji Dembe, haa toon to Wudduru Lewe Njaayɓe Saadele Gelinoodi, haa toon to Sobana, haa toon nganndanɗaa hoore maaɗa to Ngijilon, en calminii ɓe, walla mbiyen Daara e Koliyaaɓe, Lojje e Weli Ngara, en mbii ɓe jam hiire maɓɓe. En calminii denndaangal tan hettotooɓe ene ngaɗo saanga, en mbii ɓe kadi jam hiire maɓɓe kadi, en ndokkondire maɓɓe aadi. Haa hoore biir aroota jeyɗo ñaawi, so eɗen celli, eɗen cellira, alaa ko woƴi en so wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa artude ɗo mbaɗen nde ɗo yeewtere haa no deftere nde gasi fof. Ɗum noon on ñaagaama yaafuya so tawii won ko ooñi heen, sikke alaa ko mataw ko noon tan. Taro ngo ne waawi taw regaaki kadi won heen sahaaji eɗon paama tan jimde e deftere ene tara, ene ɗeɓa sattude seeɗa. Jiida tan e jooɗa tan ne waɗa yeewtere taw jiimaande e deftere ko ɗum ɓuri weeɓde. Ɗum noon, on ñaagaama yaafuya banndiraaɓe hettiyankooɓe, so tawii won ko ooñi heen on mbaawi ooñcude heen kala sahaa no keewɗen wiirude ni. En njetti kadi hettiyankooɓe men kaattuɗi, en ndokkondiri aadi haa ñande wonde. Ɗum Abbas Malal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi fuɗɗi bela haalirde Añam, on njettaama e karallaagal tawɗe ga bannge wonno hakkille moɗon Lamtor Sall. Abdoul Toksel Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, yo jam waal hakkunde wutte e wuttulo. Njaaraama e kettogol.